وأحسن منك لم تركات عيني وأجمل منك لم تركات عيني وأكمل منك لم تلد النساء إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون وأصبر منك لم تر قط عيني وأسجع منك لم تر قط عيني وأسجع منك لم تلد النساء إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون خلقت مبرأ من كل عيب كأنك ما خلقت كما تشاء إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون علي الدر والذهب المصفى وباقي الناس كلهم تراب إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون محمد محمد نبي رسول الله سيدنا محمد إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون محمد محمد النبي رسول الله سيدنا محمد إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون علي يا علي يا علي ولي الله سيدنا علي إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون علي يا علي يا علي ولي الله سيدنا علي إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون علي يا علي يا علي بسيدنا وآمرنا ونهي إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون علي يا علي يا علي بسيدنا وآمرنا ونهي إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون محمد محمد نبي رسول الله سيدنا محمد إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون إلهي يا إلهي يا إلهي
توبة قبل المنون. اللهم صل على محمد وآل محمد. أرهاتو دل يوتد أمودن أبو بكر جاو بسيد الشريف مولانا محمد آل هيدر جبيني لو أبيرو مودم بيرو مزدهر لو أبلنغرا كرتي سمبكسان eden calmina eden juro Seydi Sherif Maulana eden duano makadi kanko e besbure makko fof eden nangal dental Muzdahir eden nangal juldo to jodi mo ngaren e jokkudi darsu meden on hande en jottima e tobbere jobere e tobbe jeegom de dottuno den to bangal latinde hakkunde Shi'a e Tijaniya holko Sheikhna Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhum hali e alal bayti hali e lomtal alal bayti e esko Shi'a e Tijani yako gotum wala wona gotum on darso woni ko jokketen nin en garino hen ha en jottima e tobbere jobere den donko hande darso meden o ko hudum darso meden o hande ko wama dawruhum fil khilafati an sheikhina Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu holo rol خليفة الله تبارك وتعالى لمتي نلادو الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم هول رول هول غلل نغال لغانتو إن غللنتا إن هون ما ويته أودو أدونا لنجل نلادو الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم هول رول نتلو ساتوية دمية كو كاد لمتي نلادو الله صلى الله عليه وآله وسلم ياتو إذن غاندي هول رول مو نتلو أزواتا مو بامرتن حق kala non mo ganduda ko odo tabaaraku wa ta'ala fa wi zuude odo rol donc on neddo ko on woni lomtido ne laado Allah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ndeno o diini makko ndeno do sunna makko o on neddo famen bon peut-être ma en pam on rol makko o to kongudi Sheikhna Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu wasa en jibanu yaade to yeso tagal hande hodum Sheikhna Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu haali hen njayeten nin ko e deftere makko wi etene Jawahirul Maani juz'u sani deftere makko itende Jawahirul Maani jutu ko dimmo al faslu salis masalan damal tatabal so tawine do ina sugli dum larde la royta dum ko hello chapandi jeetati ha chapandi jeetati e go chapandi jeetati ha chapandi jeetati e go so tawi ko mun mo jogi mi on jogida ko ko Sheikhna Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu halihim ina jiya e ko haali kanko nela kanko Sheikhna Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu yaani ومما قاله الشيخ رضي الله تعالى عنه في جواب وتوديه عن حقيقة القطبين الحقيقة القطبانية ومما قاله الشيخ رضي الله تعالى عنه في جواب وتوديه عن حقيقة القطبانية بقوله اعلم أن حقيقة القطبانية هي الخلافة العظمى عن الحق مطلقا في جميع الوجود جملة وتفصيلا وحيثما كان الرب إلها كان هو خليفة في تصريف الحكم وتنفيذه في كل من عليه ألوهية الله تعالى ثم قيامه بالبرزخية العظمى بين الحق والخلق فلا يصل إلى الخلق شيء كائنا ما كان من الحق تبارك وتعالى إلا بحكم القطب وتوليه ونيابته عن الحق في ذلك ني شيخنا أمر تجي رضي الله تعالى عنه سيفوري تدفتر مدو يتين جواهر المعاني بوم حكو شيخنا أمر تجي رضي الله تعالى عنه هالهم وي إن توائف شيخنا أمر تجي رضي الله تعالى عنه هالي تبنغ اللمتن لادو الله صلى الله عليه وآله وسلم الرول ونقل أزوات ها بامن قوله ونلمتن لادو الله صلى الله عليه وآله وسلم أو دريدر نمكو أو هل في دين مكو أو ورتن تنين سن مكو أكنكو صلى الله عليه وآله وسلم أو جوغي أو حقي أو جوغي أون متو بون هدو مهالي يعني في جوابي تو جاباد إلاب تنت حقيقة القربانية تيجي تيجي حقيقة خليفة ina tawaikum budi makko o wi i'lam annu an haqiqatul qurbaniyata ko wi'ate haqiqatul qurbaniyya ya'ni qutbul aqtabi huma wantaqun bo wi hiya no dum on method al khilafatu kulumtan al uzma mangal al uzma burgal mawnude tawalumtangal non imori ko hoto ko dokkal humo
o wi anil haqqi taw neddo o lomti ko Allah tabaaraku wa ta'ala lomtangal kadi mutlaqan taw ko ngal wellet fi jami'il wujudi e dendanangal ko ngannuda tabaaraku wa ta'ala tigi jumlatan wa tafsilan ko rendi e ko serti jumlatan wa tafsilan yaani sheikh wi fa haythuma kana ar-rabb karado Allah tabaaraku wa ta'ala wonno Allah wonno jeydo ilahan mo woni don dewetedo on neddo mo waɗi khalifa mo lomtini e ga makko kana huwa khalifatan on ne kadi woni don khalifa kala do Allah tabaaraku wa ta'ala woni dewetedo woni ila e do on nokku on waktu kanko neddo mo tabaaraku wa ta'ala lomtini waɗi khalifa e do ndidi he o lomtini lila do Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallama on ne kadi woni khalifa he on don makko woni don khalifa hodum bo woni non khalifa fi tasrifil hukmi e fillidde nyaworande wa tanfizihi e sinude dum fi kulli man alayhi uluhiyatullahi e kala neddo bo ganduda wala hunde de ganduda alli en kagal tabaaraku wa ta'ala nafawi e do mudum on don ne kadi fillidde gede makko e fillidde nyaawoje makko kanko tabaaraku wa ta'ala nay hore on neddo biyetedo khalifa makko mo wi so dum don yawti rol makko thumma qiyamuhu rifti darade mo bil barzakhiyatil uzma o wi e wonde mo heedo wonde mo wasila wonde mo wasita mo ganduda ko burdo mawnude bainal haqqi wal khalqi hakkunde Allah tabaaraku wa ta'ala e tagore mudum de wonde mo jokkorgal gal ganduda ko burgal mawnude e dendanangal jokkorde hakkunde Allah tabaaraku wa ta'ala e tagore mudum de mo wi onon neɗɗo so ɗe jiiɗi fandorol makko o tigi tigi holko o wi ya andu an kaldeteɗo o fala yasilu yottatako ilal khalqi fewde e tagore nde shey un hay hunde ka'inan ma kanat la taw kala ko laati masalan kala ko wawi wonde immatako to Allah tabaraka wa ta'ala yotto tagore nde ɗum woni ka'inan ma kana kala ko wawi wonde tawa immori minal haqqi ko immori to Allah tabaraka wa ta'ala wawa yottate tagore nde illa so wona bi hukmi al qudbi taw ko e ñawore hono ma wiyete on khalifa mbiyeteɗo qud wawa yottede tagore nde so wona taw wari wi e jungo makko bon o wi wata wallihi e kedgol makko kadi wa niyabatihi e lomtade mo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam e lomtade mo Allah tabaraka wa ta'ala e nden darde heɗen golle ɗum woni wata wallihi e wa niyabatihi anil haqqi e ga Allah tabaraka wa ta'ala fi dhalika e ngal ɗon gollal e nden ɗon ñawore e on ɗum situation bon ɗo so en paamino cheikh nabatiya radiallahu taala anhu haaldini enen ala ko ngannduɗen so wona karfoñ arabiya seeɗa ko fodde ɗum yettoɗen nin jofanade tagore nde kono en dokkaka faamde ko nguɗi cheikh nabatiya radiallahu taala anhu bon cheikh nabatiya radiallahu taala anhu yiiɗi en wiide wota en tampin ko emen kala mbiyaɗo ko khalifa Allah tabaraka wa ta'ala yo en nganndu ko on jowatani role mo ngannduɗa mo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam zuwanno mo ngannduɗa tugguɗe to baba adama ha yotti nabiyullahi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ko on rolɓe zuwanno ko on neɗɗo woni neɗɗo mo ngannduɗa woni wasiqa woni jokkorgal immorde e nde ɗo nde tagore fewɗo to Allah tabaraka wa ta'ala kala ko immorto to Allah tabaraka wa ta'ala yettata ko tagore nde so wona tawa wi e jungo on bani adama so wona tawa wi e jungo on khalifa Allah tabaraka wa ta'ala mbomo halfini e dow ndiɗo ndi leydi ɗum addi toujours ciftorto ɗen ko konngol Allah tabaraka wa ta'ala ngol o wiyata e nder suratul baqara ede yaqulu anama wiyete omo wi ama toon wa qala lil malaikati id yaqulu lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifatan sanga de Allah tabaraka wa ta'ala wi anta malaikuji mudum di ko mi ba woni e ndido ndi leedi khalifa yo en gandu on khalifa metto mudum woni ko sheikh nabati radhiyallahu ta'ala anhu woni ko sifato woni dokko on so wadama khalifa kala ko immi Allah tabaraka wa ta'ala rewata e jungo hay goto rewata e jungo bani adama hay goto so wana e jungo makko en pami donc so hoddirama ko dum ko on woni lomto Allah tabaraka wa ta'ala indi lidi he on woni khalifa Allah tabaraka wa ta'ala indi lidi o woni lomto nelado Allah ciagar rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama e dow nido didi donc en kali no biden yo en pam o aduna no jiru dum banni o mo jogi ruhu hono no bani adama jogori ruhu mo ganda so a sorti dum e der makko tan o yani o lelima o nafata hande kadi hay batte yo en gandu o aduna kan ni jogi ruhu ina jogi neddo mo ganduka ko on woni ruhu hono ma wiyete oɗo aduna ñande fo on ruhu sorti he oɗo aduna o huuɓi ko ɗum addi ñande imamul husseini alayhi salatu wassalam haɓete to karbala nde imam ali zeinul abidine alayhi salatu wassalam na fawa safi silama yalti to hono ma wiyete to tillisaji to ariwimo babami wallete babami faabotoma koko imamul husseini alayhi salatu wassalamu haali wi ko ya zeinab ya ukhti zeinab ya al musibam zeinab
arnanganam gel do arnanganam ali zainul abidina nattanami dum to tilli sato wara dargal darade do yottani wara dargal darade do yontani ko dum ko kanko o andi no kaldono de ngolani on nyaloma o accataake ni o heddota ko nin sake ala ko addibe do ala ko be dabbata ni sawna warde fitano makuru kanko imamul husaini alayhi salatu wassalam donko so tawi ko kanko woni khalifa on lamto makko ko ali zainul abidina so ali zainul abidina waramatan wonno ni hen aduna o natti wonde jogi do ruhu aduna on natti wonde jogi do ruhu aduna o hande kadi o ala ruhu ndekete juste ko onnyen jati nyaloma dal ngal woni ko doroto en njodata no ko o do nokku en kaltano dido halallaji donc ko dum addi imamu imamul husaini alayhi salatu wassalam wi zainab arnanganam imamu ali zainul abidin alayhi salatu wassalam duttanami dum tilli sarro wara dargal darade do yontani donc en pami e kongudi cheikh lama tidiar radiyallahu ta'ala anhu so tawi o do neddo jogido o sifa jogido o meto gollodo goldo gongol gondo waseta wa wasiyata bayna Allah tabaaraka wa ta'ala wa khalqihi odo neddo mo ganduda ko kanyum woni jokkorgal kanyum woni heedo hakkunde Allah tabaaraka wa ta'ala tagor mudum de on neddo so tawi ko natti wonde tan yo en ganduda ngal darima o woni mo cheikh Ahmad Tijara radiyallahu ta'ala anhu sifato nin he odo domen donc en pamito ko ngudi imamul husaini alayhi salatu wassalam maana haqiqa ko ngudi cheikh Ahmad Tijara radiyallahu ta'ala anhu walla en pami ko ngudi cheikh Ahmad Tijara radiyallahu ta'ala anhu to maana haqiqa to ko ngudi imamul husaini alayhi salatu wassalam hakkunde mon e Zainab e Ali Zainab labidin donc so tawi zainul abidin warama donc imamul husaini warama tan aduna o natti jogade ruhu dargal daroto gili yonani dum woni go didi en pama do ndekere holko takki kala bani adama ina fadi imamul mahdi kala neddo mo ganduda ko juddo gabbido allah gabbido ne la sallallahu alaihi wasallam holko fadi di holko takki di fadi imamul mahdi ajjalallahu farajahu sharif ko on woni akhirul arwahi li arwahi hadhihi al umma on woni sakkitu ruhu e ruhuji allah tabaaraku ta'ala di ganduda ko jogidi ndido ndi leedi jogidi on ma wiire jogidi keddagol odo aduna ciagal Allah tabaaraku ta'ala donc ko dum addi kala juldo ina fadi imamul mahdi ajjalallahu farajahu sharif wi ama ko khalifa takito so tawi o ari hankadi dalgal darima aduna gasi ndekete en gandi ko aduna o natti wurde wawde wurde ciagal don sabon hankadi on ma wiite uruhu wala dum do woni ko cheikh Ahmad Tijara radiyallahu ta'ala anhu woni ko sifanto en ton bon ngarten e hala makko gadi kaka wiide mo wodi ko immorito Allah tabaaraku wa ta'ala no mbino de ngolani enen ci jani yanko be ha en jeddani ko be kali ko hudum wonde cheikh Ahmad Tijara radiyallahu ta'ala anhu yefti lawon gol e jumone laado Allah sallallahu alayhi wa sallam ko mubasharatan la bi wasilatin wa wasilala en jeddani dum me tawde cheikh Ahmad Tijara radiyallahu ta'ala anhu windi e der deftere mudum he wonde ha kanyum de wodi ko immorito Allah tabaaraku wa ta'ala foti ko lawon gol walla wona lawon gol ari e jumone laado ari e jumbu jibril ni immi e jungu jibril ari ko e jungu ne laado Allah ni immi e jungu ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam ari ko e jungu imam Ali alayhi salatu wasallam donc do so tawi si e sunna bi yeddude ho mbolom ki ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam ho mbo dari darnde de ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam darno hanke e cianki donc do en taman nin to sheikhana Ahmad Tijara radiyallahu ta'ala anhu o meton me buhari e kongol gol mo halno hanki gol est ce ko hobo woni lamtene laado Allah sallallahu alaihi wasallam e der sahabaabe makkobe ndekere en gandi ciagal ni laado Allah sallallahu alaihi wasallam ko immorido Allah tabaaraku wa ta'ala ko yottata ko nin tagore de so wona tawari wi e jungo imam Ali alayhi salatu wasallam bon sahabaabe heddibe be est ce ko rewani e juude mabbe rewata e juude mabbe sabuna be gonna lomtibe Allah be gonna lomtibe ni laado Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam donc dum addi o rol zuwata mo so wona naibu rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa khalifatullah fi khalqihi o tan jogi o meton donc en pami do to cheikh Ahmad Tijara radiyallahu ta'ala anhu wonde ala dari o den darbe jogi ko ngal kedal so wona ala bayti rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ciagal ne laado Allah sallallahu alayhi wa sallam ala zuwodo o do rol jogi do o do meton so wona imamu Ali alayhi salatu wa salam cheikh wi en min kala ko imorito Allah tabaaraku ta'ala de so fayat e jungo am rewata ko e jungo imamu Ali alayhi salatu wa salam e ga juude dendanangal sahabaabe be tabarak e ben laado Allah sallallahu alaihi wasallam acci rewata e jungo Abu Bakri wona Umar wona Usman radiyallahu anhum rewata e juude mabbe donc en pami cheikh Ahmad Tijara radiyallahu ta'ala anhu rol mo bo wi en sahaba e wona wi khalifa ni laado Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa o en pami ko on justo tawden mo wi imam Ali alayhi salatu wassalam woni ko dari darne mudum on woni ko zuwata on rol mo en pami o do sifa bon ruti kedi wiide mo en tant que aduna o ina heddi odo neddo il faut ko mo heddo fi kulli asrin e kala dumun habilu shari'ati kuma wodo kuma woda do biiden mo ko dum takki kanko cheikh Ahmad Tijara radiyallahu ta'ala anhu mo nangiti almame sappo fi dido
be ganduda ko ben ci iyankobe be nangiti o wadi be khalifaabe o wadi be ruuhuji di ganduda ko din woni keddo di tagorde ha nyelo madangal du woni sappo dube abba hasanin ha yotti to imam al mahdi ajjalallahu farajahu sharif be ko sappo dube bon kulum addi shekh mahdi radhiyallahu ta'ala anhu nangiti be o wiibe bi himji tu ya khayral wara mutawassila ko be de ngaddumi anelaado allah sallallahu alayhi wa sallam ko be de ngaddumi jokkorde fewde hema jokkorde fewde enelaado allah muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ben ko be sappo hido ko dum addi be sappo hido be gasata abadan he aduna he an tanka aduna o ina jogori heddade be gasata abadan ko dum addi imamul mahdi ajjalallahu farajahu sharif sappo e dido be fofu njawti me imamul mahdi ajjalallahu farajahu sharif ina hawra o mo wuri o mo heddi te ko o keddotodo ha nyalama hajande allah tabaaraku ta'ala haaji njaltugol makko imamul mahdi ina wodi ina wuri donc dum do wonno gede de jidde latinande julbe be yobe ngandu ha Sheikh Namati radiyallahu ta'ala anhu de dawani en o jofanima en jofande ganduda ko modde jofare ganduda so en battani dum hakkille en pondi dum e halallaji shia halallaji andube madhhab al-bayt alayhi as-salatu was-salam en kebat ko nabi en pamata en jumata saka tonyudiren e dam do gurdam aduna to dine meden to gati bon mi bergon tokkere en jawta dum en pami hombo dari e rol mo Sheikh Namati radiyallahu ta'ala anhu hali o en gandi ko imamu ali en alayhi salatu wassalam seke so wana dum hunde immatano ko to allah ara hayeto jungoni lado allah sallallahu alaihi wasallam no kaldu do ne emission ji jawdudi ni wona rewata e jungo abubakari rewata e jungo umar rewata e jungo usman teben baludi sare wotere mere woyto jeegabere nde cakitorten aprende ndewen e laptinde ko heddi ko ni kadi bon hoto don ne kadi jiddin hal mbiden ko hal faddala shaykhuna radiyallahu ta'ala anhum as-sahaba ala ali al-bayt alayhim as-salatu was-salam amla ngaddo lamdan jidden jabaade est ko shaykhuna mati radiyallahu ta'ala anhum yefti sahabaabe wala ko wona sahabaabe burnidum fawidum teddini dum e dow ala bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam walidum halifabe e dow ala bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam walla ala sheikh namati radhiyallahu ta'ala anhu wadani dum halani dum bi ani non ngaren elatindi dum jahitin ko e deftere ngamduda ko sharhul hamziya sharhu hamziya mo ngamduda ko sheikh na amalati radhiyallahu ta'ala anhu walidum ende andira al irshadatu rabbaniya hatu habi bo nden ngareten ni e der jimol bi etengol wabi rihanataini tibuhuma min kulli dhi awdatuhuma az-zahra'u sharhum gol jimol woni ko jahirennin dendanangal dartu yodudum yo dartu dum e sharhum gol jimol so tawi ko en deftere he ko hello temedra e nogas e go jahata sharhu deftere de so tawi ko mulmu jogimi on jogida ko temedra e nogas e go jahata ina tawaifu sheikh Ramati radhiyallahu ta'ala anhu hali e der sharhu he on balatine jimol gol o wi hatta hukiya an malikin qala اما انا فلا افضل احد على بدعته صلى الله عليه واله وسلم وقال الشيخ يشير الى ما اجتمعت عليه الامه على تفضيل ابي بكر على فاطمه عرفتك دي اوي وبعد حديث اللهم هؤلاء اهل بيتي فطهرهم تطهيرا قال الشيخ هو الشيخ المكي رضي الله تعالى عنه هالدو كدي أوي ويؤيد ما قاله مالك بأدم تفضيل أبي بكر على فاطمة رضي الله تعالى عنها وعليها السلام أنه صلى الله عليه وآله وسلم دخل عليها يوما يعني على فاطمة فوجد الحسن والحسين بين يديهما بين يديها وعليا هناك نائما ناحية فقال صلى الله عليه وآله وسلم إنك يعني فاطمة وهذين يعني الحسن والحسين وذاك النائم يعني أمير المؤمنين علي عليه الصلاة والسلام معي في درجة واحدة في الجنة ولم تكن هذا ولم يكن هذا لأحد من النبيين والمرسلين فضلا من غيرهم فضلا عن غيرهم انني كشيخ نعم التجاره رضي الله تعالى عنه حالي تبنغل على بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم حقنده ابو بكر وفاطمه كما كشيخ نعم التجاره رضي الله تعالى عنه وي حتى هكيها حالما ان مالك بن جاء مالك وما جنت كونغول غول غاندو بيته دو مالك جنتي وي قال ان وي اما انا ستبيكم من دي مالك بيبياني غودو دي فلا افضل من قرنتا احدا هي غوتو
ala bita'atihi edo ingel ne laado Allah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gotel ngel lo accani yimbe nabi e sayyidat Zahra ridwanullahi ta'ala alayhi min de maliki min iftata hay goto mi fawadum edo Fatima Zahra ridwanullahi ta'ala alayhi Sheikh Namati radiyallahu ta'ala anhu wi hoko mo jofi do non e gol makko kongol wonde kanko mo urnata goddo e dow Zahra abata mo fawata goddo e dow Sayyidat Zahra ridwanullahi ta'ala alayhi Sheikh wi yashiru mo jofo ila majtama'at alayhi al-umma Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu wi goddo kongol jofi ko leñol ne laado hawri ko ne laado leñol ne laado Allah sallallahu alayhi wasallam rendani ko masalan ko ko buri yewde e leñol hay ko sabna shi yanko be dakkorani ko hodum be dakkori ko buri yewde e leñol hay ko hodum dakkori ko ala taftili abi bakr ala fatima ko urnu def abu bakr e do fatima eftude abu bakr fa godum e do sayyidat zahra ridwanullahi ta'ala alayhi malik wi kanyum de wattadu Cheikh Namati radiyallahu ta'ala anhu di jofano en di latinana en hokko woni kongol maliki Cheikh Namati radiyallahu ta'ala anhu wi kadi wa ba'da hadisi tagal kadi kongol Allahumma ha'ula ahlu bayti e widimo ko be ngodi besnguri amde anta baraka wa ta'ala fatahhirhum tathira tagal ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam natini Ali al-Hasan al-Husaini al-Husaini سيد الزهراء رضوان الله تعالى عليه إلى الفبيون موتري الله تبارك وتعالى مويدهم اللهم يا أن الله هؤلاء أهل بيتي كبيرون بسموري أمد فطهرهم لأبين بي تطهير اللأبين والله مول نين آية أوتلي إدو نلعب الله محمد صلى الله عليه وسلم إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا بون نقول لكم الشيخ المتجر رضي الله تعالى أنه ولكو آلة موين نقول أجيبي قال الشيخ الشيخ المتجر رضي الله تعالى أنه إهل لوت مون ويؤيد بسمنا ما قاله مالك كمالك ويكو نقول لكم بسمنا كمالك ويكو هدو بأدم تفديل واسد أرنود Fatima bi adami tafdili wasde burnude Abibakrin o ala Fatima edo Fatima sike annahu sabu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama dakhala bonati alayha edo Fatima Zahra masalan bonati edo galle Sayyidat Zahra yawman yalawma goto motabi al-Hasan e al-Husayn bi pijado yeso Fatima Zahra aliyuna lili e kote edo galle he modi fi do seda na dani فكو نلاد الله صلى الله عليه وآله وسلم وي نلاد وي إنك آن فاطمة الزهراء وهذين هبيدو في جوب دوبي الحسن الحسين وذاك النائم هي ويداني دوتو معي كونن غدوي فهي أم في درجة تمرتب أم واحد في درجة واحدة تمرتب غوتو نيالو مدرنغل في الجنة تو ألي جنة kala do jippinu yami e nyaloma darangal to ali janna jito an fatima e al hasan ni al husayn e imam ali alayhi salatu wassalam jipporde mende ko de wotere shama mati radiyallahu ta'ala an wi hoko nelado wi walam yakun hadha li ahadin umdo alana wodanta hebata hay goto e tagore de min al anbiya hay goto hebata dum do min an nabiyina imurdi annabaabe wal mursalina inulabe وفضلا على كهالينهم أن غيرهم أكون عبيرا ستادي نلاد ديناتي قال لي تبي سيد الزهران جودي مويدهم آن فاطمة ابيدي دو في جو بيدو بي الحسن الحسين ويا روطاني دو فوق onon ko en jipporde wotere nyaloma darangal kala daraja am o do yotti do jippintemi e der ma no ma wi'e der aljannati Allah tabaaraku ta'ala nyaloma darangal jipporde men de ko de wotere onon non ko kekkon ko jipporde he am jipporde wotere wondude he am martaba goto dindanangal annabaabe tuggude to baba adama hinulaabe tuggude to baba adama ha yotti isa hebata dum abadan ala ko haali non kisa e ko wona on ko ala ko haali e ko wona annabi ko wona rasul ko wana annabi ko wana rasul shekhana ahmar tijjar radiyallahu ta'ala anhu jangtanto en kongudi de nalado haali e do sayyi e dinado haali e ala bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam latinande en wonde kanko kadi shekhana tijjar radiyallahu ta'ala anhu mo jabata ko maliki wi jabta ko dum tigma ko kala mo holliri wonde bo jabata dum hodum yaftude abubakri walla ko wana abubakri radiyallahu ta'ala anhu fawadum e do سيد الزهراء رضوان الله تعالى عليه شيخ نماتي رضي الله تعالى عنه كديم كدي وي واتا دم سابنا هوليري سيد وند ماكو بو حالي كون غول لا دو وند فاطمه الزهراء امام علي امام الحسن الحسين اي بي جوغي مرتبه مو غاندو دا هاي ان باب كيباتا دم تون لا دو الله صلى الله عليه وسلم الله هاي ان باب كيباتا دم دونك دو تامتن ايدن بوتي واتو دي حكيلنا في بي فيوي اي شيخ نماتي رضي الله تعالى عنه كومودي ماكو دي so en pami sheikh ko yahatanin ko tan en pamat ndekete
ala to mbawen portade ci yankagal ala to mbawen portade ala bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam donc so tawi woni e kongol cheikh ahmad tidiane radiyallahu ta'ala e kongol ne laado allah sallallahu alayhi wa sallam beeli do be jefti ala bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam be jefti imam ali be jefti imam al-hasan be jefti imam al-husayn be jefti sayyid az-zahra ridwanullahi ta'ala alayhi be burni dum dendangal annaba be tuggude to baba adama ha yotti nabiyullahi isa hono on fondiroite e sahaba mo ganduda ko ngargon nela do allah sallallahu alayhi wa sallam itti dum e rewde jalla sarahatan kalden gonga tiyam sarahatan kalde gonga so tawi enen bi eten nin ko alal bayti buri sahaba enen jeddudira hen e yimbe wobbe bi ala ko sahaba be buri alal bayti nela do allah e sheikh na amadou tidiane radiyallahu ta'ala anhu wi en tampini ko emen wata en tampin ko emeden ala bayti rasulullah sallallahu alaihi wasallam buri denna ngangal annaba ko wona nela do allah sallallahu alaihi wa sallam tuguli to baba adama ha yotti nabiyullah isa ko wona nela do ko popop be nayo dagi ko be nayo dagi sabana wiide nela do allah sallallahu alaihi wasallam wa lam yakun hadha li ahdi min an nabiyyin wal mursalin fadlan an ghayrihi ko kongol cheikh lamati yarabi e kongol nela do allah sallallahu alaihi wasallam sifanto enni kadi ko kongol ko cheikh lamati yarabi allah ta'ala sifanto enni mi do sikki non ala mo koli den ko buri be dido ala mo kolor den ko buri be do dido ala garanti mo jogi den to allah ko buri be do dido so tawi non ben mi en minen non to amen imam ali en fatima zahra e al hasan e al husaini be buri dindanangal annaba be tuggude to baba adama ha yottina allah sallallahu alaihi wasallam sabana ben jogi martaba mo ganduda nyaloma dalgal mo be do takkata ko kebata jipporde ene laado Allah sallallahu alaihi wasallam jipporde wotere e der nokkuji Allah tabaaraku ta'ala mi'ti di aljanna do foti en yonde cierno eyi so tawi imam ali alayhi salatu wassalam buri baba adama buri annabi ibrahima buri ha yotti nabiyullah isa on hono pondirte dum ni abubakari cierno hono pondirte non ni umar hono pondirte on he usman walla ko wona dum ala wawata wonde kono addi ural ala bayti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam en dawat kirnde ndaben kirnde ha gaynen ngurnam meden dam wiide ina itta dokkal ngal tabaaraku wa ta'ala okkibe ngal wiide ina itta ural ngal tabaaraku wa ta'ala okkibe ngal wiide ina itta lontal ngal zultilali wal ikrami lontini be bido tak leedi ni en ngetoto ha mayen en gaynata dum wi an en kalta ko jidde kon en bawata ala non ko haali e wiide en kisa eden darto cierno men ne laado allah sallallahu alaihi wasallam yeddudi ko ngudi makko darto en kadi cierno men Cheikh Lamati Diallo radiyallahu ta'ala anhu e yeddude kongudi makko to urnude ala bayti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi en wana gonga yeften sahaba pawen e dow ala bayti bi en ko be buri ko be lomti dum dirina hulmini de do ko gereni ganduda eden jinno dum laptinande julbe be laptingol makkel na wonno toujours en boyi halde do go radio gando goto ina wi ama fa kam min a'ibin qawlan sahihan wa afatuhu min al-fahm as-saqimi hewi ngaybi no do kongol cellugol tawa probleme makko o ko jogade mo famumuye mo ganduda mo fewani bon ngaren e kongol gongol kadi cheikh lamati ya radiyallahu ta'ala anhu ha han woni ko halatani to hakkunde ala bayti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam e sahaba walla ko wona sahaba o wi kadi e der deftere makko wi'etene jawahirul maani juzu'ul awwali jawahirul maani juzu'ul awwali albabul khamis alfatlul awwalu e der hello temen didi e capanɗe joyi e jeenayi 259 ɗon neɗɗo o ndaroyta bon deftere wiyetede jawahirul maani juzu'u gadano damal jowaɓal fami faslu salis faslu mo ganduɗa e faslul awwal faslu premier jo hello temen ɗiɗi e capanɗe joyi e jeenayi aywa wa mimma qalahu sheikh ina tawa e ko cheikh lamati radiyallahu ta'ala anhu haali ɗo joni wona aboubakiri wana hakkunde aboubakiri e sayyid az-zahra ridwanullahi ta'ala alayhi woni ko kalten min haala bon duttuɗen tawa seeɗa e laptinde ha han toɓɓere adine nde hokko toɓɓere adine nde pameten min ɗon en paami ne laaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam e fa e imam e onoma wiyete cheikh lamati ya radiyallahu ta'ala anhu wi'i kañum ƴeftata aboubakiri cheikh wi'i ƴeftata aboubakiri fawa ɗum e dow sayyid az-zahra ridwanullahi ta'ala alayhi kanko o wi o watta bon ɗon noon woni ko pameten min ko jooɗi eyi imamu aliyin alayhi salatu wassalam so tawi eɗen ƴefta aboubakiri eɗen pawa ɗum he imamu aliyin ko hunde hulɓinide hunde jalniide sabuna enen fo eɗen gandi e neɗɗo kam kala ko fuuyi mi sikku debbo mbomo mari o eko makko woni halifa muɗum ko kanko halfi debbo mbomo mari o kam mi cikku kala kam no mbo wawa waoyde e kala ko mbo fuuyi debbo makko o kam ko kanko halfi ɗum so tawi wi ama
so tawi Cheikhna Matiya radiyallahu ta'ala anhu wi en kañum dey jabata wonde ko Abu Bakri buri Sayyid Zahra radiyallahu ta'ala alayhi hono non Abu Bakri bo donku do burde Fatima az-Zahra o hono on fondiroyte he khalifa Sayyid Zahra o mbiete do Imam Ali alayhi salatu wassalam kala no wayi wadi kam ene ngammi kam neddo fo neddo debbo mo mari o ko kanyum woni khalifa mon wadde Imam Ali alayhi salatu wassalam ko kanyum woni khalifa Sayyid Zahra ridwanullahi ta'ala alayhi donc so tawi woni Abu Bakri fonde henin ko esko ina wayi hono ma wite wi a ko wawata fonde de Sayyid Zahra. Sayyid Zahra dadi mo to kural to Allah ehno laado Allah sallallahu alaihi wasallam dadi mo edenna nangal ko tijidi so tawi mo hori mo urde Sayyid Zahra ko khalifa Sayyid Zahra mi etedo amirul mu'minin Imam Ali alayhi salatu wassalam ba'lu jom galle makko esko ko on Abu Bakr fondo heni kadi wawata wonde neddo kay so hori mo urde mo urda e wona an kam halante hala wona an halante hala Sayyid Zahra Imam Ali ni halfidum en mi'i Sheikh Matija radiyallahu ta'ala anhu wi Abu Bakri wawata ke fondede e Fatima Zahra. Fatima Zahra buri bo woppe wadde bo fondata ke Amirul Mu'minin Ali alayhi salatu wassalam ha Sheikh yefta Abu Bakri wada dum khalifa edo Amirul Mu'minin Ali alayhi salatu wassalam en gandi nadde Sheikh Matija radiyallahu ta'ala anhu kam burnata Abu Bakri edo Imam Ali alayhi salatu wassalam abadan tawde bo wawa burde Fatima Zahra dum do woni ko jidden okkude jurmebe yo e pamien ngaren e ko jinnoden halde ko hodum wa mimma qalahu إن توائف الشيخ نماتي رضي الله تعالى عنه حالي هدوم بحالي أوين لو جو كحق كوند أبو بكري إهنما بيثي كحق كوند فاتمة الزهراء أم المؤمنين همو عائشة بيلو دي كدي همو بوري بيلو دي كدي همو بوري لوموني كو يدي حالي أوين وقد تأردت أقابيل العلماء في التفديل بين فاتمة وعائشة وقد قال مالك أنا أما أنا فلا أفضل أهدا على بدعته صلى الله عليه وآله وسلم مع كوني جماعة من العارفين أجمعوا من طريق الكشف لا من طريق السمع على أن فاطمة أتركت من بعد أبيها صلى الله عليه وآله وسلم مرتبة القربانية العظمى وحيث كان الأمر كذلك وحيث كان الأمر هكذا فلا نسبة بين فاطمة وعائشة. إذا كانت فاطمة رضي الله تعالى عنها أفضل من أبي بكر وجميع الصحابة وأفضل من عائشة وزوجات أبيها جميعا فكيف نفضل على علي غيره عليه الصلاة والسلام يعني مثلا كونغ الشيخ المتية رضي الله تعالى عنه الحالي خالي كنيم بين فاطمة وعائشة وكو الشيخ المتية رضي الله تعالى عنه يدي ان هالاند شيخ وي ان كبور الحق دي فاطمة الزهراء عائشة ونكو كالتن هالا وي وقد تأردت فيوني لي أقاويل كونغ دي العلماء أندو في التفضيل دو أندو بين فاطمة حقوني أو وعائشة أو فاطمة كبيتو نلادو الله صلى الله عليه وسلم عائشة كو جمسودو نلادو الله صلى الله عليه وسلم كبيتو سيدنا أبو بكر رضي الله تعالى عنه بيدو لدو كالتن نهالا بيدو الشيخ المتجا رضي الله تعالى عنه هالا انت إني كبار مهم وي أندو بي كنغو دي مقبي دي بيوني دي وأبورني فاطمة إدو عائشة وأبورني عائشة إدو فاطمة وكوما كبو وي وي وقد قال مالك وي أما أنا ستبين كمين مالك فلا أفضل من برنة أهدا هاي قوه إليه لو تقوري شغلنا لأدو الله صلى الله عليه وسلم على بدعته إدو بنجل مكونجل هينير مكو صلى الله عليه وسلم بيئتقل فاطمة الظهراء مع كون جماعة رفتي إلا راد دين تل من العارفين إمور ده أندو بي الله تبارك وتعالى بغندو دا أجمعو بكوري taw non ko min tariqil kashf egalawol wittude matana egalawol hunchenede la min tariqi sam wana egalawol nande egala karwi ini bende wani ton be mbima ka en dewi ko am tariqil kashf ko galawol hunchenede fambi sikriji Allah tabaaraku ta'ala be ko ton dewi be mbi ka en pami ton wonde ala anna fatima wonde fatima az-zahra adrakat muyattima من بعد أبيها تجعل باب مكو صلى الله عليه وآله وسلم مرتبة القربانية العظمى مرتبة خليفة ونقطول إلى الخليفة وهي كان الأمر كذلك تود أن نكون الهالي أول تري فلا نسبة بين فاطمة وعائشة
do hankadi yawti fondugol hakkunde Aisha e Fatima ala do Fatima ta Zahra yotti ciagal baba mudum martabatal qurbaniyatul udma donc Aisha haltaki halaton ala est ce qu'on yotti mato wala yottaki ton donc so tawi on yottaki ton yottaki on metot donc do pameten wonde Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu wi en ha do ko Fatima ta Zahra dadi Aisha ko kanyum buri teddude Aisha to Allah buri teddude Aisha no Allah sallallahu alaihi wasallam sabu yottade dum martabatal qurbaniyya ko ni Cheikh Matiya radiyallahu ta'ala anhu wi wana min Boubacar haltaninde kala nammi on min onon hediyan ko be ambe ko ko Cheikh Na Amadou Tidiane radiyallahu ta'ala anhu hali hakkunde alal bayti e sahaba walla hali hakkunde alal bayti on ma wite e zawjati nabi erobe Allah sallallahu alaihi wasallam hen goto biete do Aisha dum do woni ko jikden laptinande julbe be donc so tawi woni Aisha Fatima az-Zahra ko taki buri Aisha ko kanyum tiagal nilado Allah sallallahu alaihi wasallam yotti ma martabatal qurbaniyya en gandi o alama fotata hay goto so wona jom galle makko o alama gondo dow Allah ko kanko buri Fatima e kanko buri Aisha Cheikh Mamad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu wi en kala ko eggoya e kala ko haloya ko wi'a on gala rasulullah walla gala fulanin gala fulanin e dow burnude sey on ma wi'e e burnude ummul mu'minina Fatima e ummul mu'minina Aisha e dow bid'atul mustafa bingel nabi sallallahu alaihi wasallam bingel Fatima gel e dow burnude Aisha e dow Fatima mo wi kanko din galaaji he ilaaji he makko bonantaadi sabana makko mo yi'i am farigil kash to lawol wittaneede to kambe be kumpitima ton wonde Sayyid az-Zahra ridwanullahi ta'ala alayhi yottima martabatal qurbaniyatul uzma ba'da abiha onnon martaba kala jottido dum ala gonodo dow ma donc do be jefti Aisha be tellini dum les be bidum awawa burde Fatima az-Zahra abada ko andare gel kashwi la am tariq as-sam Cheikh Matiya radiyallahu ta'ala anhu to haltanin to min Boubacar e ko nandi he am men galana ton gite am tariq gel kashwi minen so men pama seeda so men nanatan ko am dariki nagli wasambi ko winda walla ko hala kono Cheikh Mamad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu wi en ko am tariqil kashf dum addi en potani yiddodirde e cierno men khalifa men Cheikh Mamad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu to burnude ala bayti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam e dow dendananga takore heddini de kala darido e contre ko shi hala tako darida ko contre Cheikh Mamad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ko hala tako sabuna do en pami ala ko shi yel ko be kali so wona ko Cheikh Mamad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu hariko ala ko cierno men khalifa men Sherif Ali Muhammadu Ali Haydara ala ko hariko wona dum do so tawi ko ko cieri on ma wiite ko ko Cheikh Mamad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu hariko ko dum tigi Sherif Ali hariko dum tigi Sherif Ali addi hodum mi burnata Abubakari e do sahaba abada min lomtimmi tawmide Allah tabaaraku wa ta'ala lomtini ne la Allah sallallahu alaihi wasallam lomtini ko Imam Ali alayhi salatu wa salam wana Abubakari ko dum tigi Cheikh Mamad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu wi dum halni so tawi ne kadi ko wonde mi burnata goddo e dow beengure ne laadul sallallahu alaihi wasallam wiitebe ala bayti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dum tawden ko dum Sherif Ali hali e ko dum tigi Cheikh Mamad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu hali ala ko hala goddum ko wona dum ala ko Sherif Ali hali ko wona dum do dum tan Sherif hali hodum kongol Malik e kongol Cheikh Mamad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ko duudi kongol Sherif hodum amma ana la ufaddilu ahadan ala bid'atihi gasi so tawinun aburnata goddo e dow bid'atul mustafa wadde awawa burnute goddo ne e dow khalifatul mustafa mbiete do amirul mu'minin ali alayhi salatu wassalam so nono kaldo non en nanani imam ali woni khalifa fatima az-zahra donc burdi fatima az-zahra on halanta ke hala imam ali alayhi salatu wassalam donc dum do woni ko jibbe latinande jurbe be yobe matto hakkinde be tesko ko Sherif Ali halata ko Sherif Ali ko halata ko wona benede fitandu ala koko hawri e kongudi cierno men koko hawri e kongudi andugo meden so en duridi ma hen tan en bukkodirta e makko en bukkodirta e makko do pameten min so en jeddi Sherif Ali jedduden ko cierno men radiyallahu ta'ala anhu dun Cheikh Mamad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu so en darima e contre Sherif Ali naddet nderiden ko contre cierno men Cheikh Mamad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu sabuna koko cierno men hali koko dun Sherif Ali hali naddet ala ko jibi hen hay hunde ala ko jibi hen Sherif Ali wi en tawmina lomtina ko Imam Ali min ko on nangobi on babmi khalifa ko on Cheikh Mamad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu wadi khalifa Sherif Ali wi en tawmini burna tagore nde ko ala bayti rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawdum ko dum Cheikh Mamad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ko dum tigi hali ko dum kadi nangi ko dum jeb donc do en fami ko tawi hakkuni ko ni ci ala ci tan en fami situation o hono al hali mudum won
فكم من آئب قولا صحيحا وآفته من الفهم السقيم متن هكيل انغول جمول نفي بن في بن ايمين نبي يد فكونغول تشلونغول او مي تاو بروبليم مودوم اكو كاني موني الا فاما موي لاتودو الا فاما موي تشلودو الا فاما موي موجو كورما دي ديدو كونغولي دين نانغال نيددودو مثلا تجاني انكي mbi odo shi a wona gonga shi iyam kobe ko kalata ko wona gonga shi iyam kobe dine mabbe ona dine cendudo ko gede didi tan wawata wonde gaccon hakke jafudon julbe gaccon hakke jafudon tijjani yam kobe gede didi han on ne wawata wonde ha tati so tayni do ko labando Allah ko labando ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam sayi o modo dum tan masalan ko umu jogi beddande de ganduda potet so wayino o foti wade ni ko haali ko o foti halde ko tan be battana ndedde dande nan don so tawi ko um don o ina jabana ganta yayi o mo jogi ella mo ganduda potel wonno o wayata fewata ko hutoro taqiya kono haydum o fotani yennude o fotani habade so tawi non ko neddo mo ganduda andi fami jati ko tijjani yanke andi fami jati hudum shekhul matija radhiyallahu ta'ala anhu hali alal bayti horo mo nangi be hono mo wadi be o si ruttima e habade shi atan en gandi o mo yida labande entam makko da mo yida labande musidal makko gal mo yida labande julbe be tawdo o mo andi ko ni laa sallallahu alaihi wasallam haali o mo andi ko shekhna matiya radhiyallahu ta'ala anhu haali o mo andi hobbe miite alal bayti o mo andi ko haalteni ko ko gonga di selli daw me mo salli labande hon ma yida mo salli haalande musidal makko gal gonga tan o mo yida labande entam makko dam gonga mo yida labande musidal makko gal gonga mo yida be foftinde ala o mo jogi sogla to dir fitano makko ro on sogla wori ko abbi dum do non wona gete ballode so tawi Allah famminima joddinima e jonde famminima hudum woni gonga wadima demgal kalo gal tan e to kalana jubbe be ko labi poftina pitali mabidi poftina be ga yeddure ko woni gonga bon en pami o don so tawi tan neddo o fami salima labande musidal mudungal ta en pami o kam hala hubi ko cedido labande en ta mudu so tawi wona dum tan sa andi gonga tan e to wiide yimbe be ha min hayso mi abbata ko kono nangam ko gonga so tawi wona on tataba onon ko neddo mo ganduda on ala ko humpiti hen ala ko idi wirda tijjaniya mudum walla di abbi tijjaniya mi ala ko andi tijjaniya donc o do neddo o kadi en gandi o do kadi situation mudum o ko ala ko andi tijjaniya ala ko andi shi'a bi abbi handi ala ko fala so tawi non ko o do neddo e o kamedi gandi hokko foti wadde o foti ko jangoyde o fati ko ruttade saw to tijjani mo widdo non ni to saw latina tijjani mo dum faama ko sheikh ahmad tiyar radhiyallahu ta'ala anhu hali de wawa famde ko haali ya kanyum kadi wa amma non neddo mo ganduda ko pamdo tigi kono salli labbinen di julbe te ella ala ko sababu de ko wonto fittano mudum to ko woni ko fari foti ruttade latiya ko tabaaraka wa ta'ala hali tabore de hono dowrete rutti ko taba e ko la sallallahu alaihi wasallam hali to bangal dine ne laado wi en addine ko wiite dine ko nasihatul qalbi de ko laabo dan kaago donc neddo o yurutto laabana Allah laabana ne laado sallallahu alaihi wasallam liggano julbe be ko be poti liggane di ko yottina be ko porra yottine ne de ko so tay wona dum tan ken tampina yimbe be tampina ko e meden tena fata aduna ila kala bon ngaccon hakke jafo dum julbe so nani hen ko rewani lawol gandon ko almudel tan puddingel jangude woni ko yewti tanine modon gaccion hakke jafodon gandal timmani hakkille timmani ko dum addi gaccion hakke jafodon min calmini min juri maten dangal to bandiraaw heedi eden turi Allah tabaaraku ta'ala dokkude nyallude jam e walde jam de hokkata e nyallude jam bi hakke muhammadin wa ali muhammad en calmini goran do en to masingaaji to ona wiye ali balde allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad wa harabatil aqaribu ila وإفتد يا أرآبائي وآلي وأيشا كان ممتلأ الرفاة لأني قد رأيت الحق نصا ورب البيت لم يألف سواه بالاستمساك بثقلين هذا بأولها وأخراها نجا وسارت أعلم المخلوق قدرا وأورثها الولاء الزمؤجا ولا أسوي لأذن بعد علم بأن الله للحق اصطفى ولا أهتم في الدنيا لأمر إذا ما النفس وها هدى فمذهبي التشيع وهو فخر
لمن رام الحقيقة وامتطاها وفرئه من ألي ودر سبا ودهره وكتبا فهل ينجو بيوم الأشر فرد مشى من غير مذهب آلطان بهرو سيدي بارون بورين وان كان من الموجودة.